Albabu rabi'u, dambugal nayaɓal ngal no yewten ar-rukhsatu fi newingol, newondirangol, sulhindirangol fi bay'il uruya, e hoynugol e ngeyngu araya ngun. En yi'oya e nder ga ko woni babul araya. Wa bay'ul usul wa thimar, e yeeyugol bindeeje ɗen, leɗɗe ɗen, aaligoy e dimɗe ɗen. E dambugal newnungal fii ɗum ɗo, nandi ɓaawo hari haanaano. An Zaydi, ƴettama Zayd bin Sabit radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, rakhasa, ɓe newini fil araya, ngeyngu araya. An tuba'a, nde yeeyete, bi khirsiha, bi maana e ɓiɓɓe muɗum ɓen, kaylan, hara ko etande anndaande, muttafaqun alayhi, e bi maana hadisi on ko fottanaaɗo. Wali Muslim, no ka Muslim, rakhasa, Nelaaɗo newini fil uriya, e ko wi'etee kon araya, ya'khuduha ahlul bayti, wo ƴettay ɗum yimɓe suudu ndun, bi maana ɓen jeyɓe, ɓe ƴettay ko ɗum woni ɗen tamarooje, bi khirsiha, e wondude e miran majje on, dingira majje on, tamran, hara ko tamru, ya'kulunaha, ɓe ñaama ɗum, rutaban, hara ko ceccum. Hein? Nelaaɗo Allah on newni. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, rakhasa, ɓe newni fi bay'il araya, ngeyngu ko wi'etee kon araya toujours, e bi khirsiha, wondude e lerɗugol fii muɗum, mina tamar, immorde e tamaro, fi ma duna khamsati awsuqin, e nder kala ko tata timma wusquwal ngal joyi, aw fi khamsati awsuqin, ma e nder wusquwal ngal joyi, nattiri ley, muttafaqun alayhi, hadisi on ko fottanaaɗo. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala, o maaki, naha Rasulallah, Nelaaɗo Allah on haɗi, an bay'i thimari, yeeyugol dimɗe ɗen, hatta yabduwa, haa ɗe ɓennda, haa ɗe feeña, haa ɗe ƴoƴa, haa feeña salahu, haa ƴoƴugol majje, moƴƴugol majje on, yeeyetaake ko ponƴo ɗum safe. Nahal baa'i'a, ɓe haɗi yeeyuɗo on, wal mubta'a, e sooduɗo on, fof ɓe haɗaama, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin, no ari e filla, wa kana, laatike, idha su'ila, si Nelaaɗo lanndaama, an salahiha, kon ɗum no woni moƴƴugol majje, Nelaaɗo ko faandaa kon. Qala, ɓe maaka, ko ɓe jaaboto, hatta tadhhaba ahatuha, ko haa piili mum ndin iwa, ponƴum yaagal muɗum ngal iwa, ƴoƴa, ko ɗum woni ko faandaa. Wa an Anas, ƴettama Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha, ɓe haɗi, an bay'i thimari, yeeyugol dimɗe ɗen, hatta tazhuwa, haa ɗe ɓennda. Qila, wi'a, wa ma zahuhuha, kon ɗon ɓenndugol majje? Qala, ɓe maaki, tahtamaru, tahmaru, koy ɗe wojju, wa tasfarru, ɗe soyɗa. Aray ɗum fof no anndi ɓenndi. Muttafaqun alayhi, wa lafzu lil Bukhari. Wa anhu, ƴettama makko radiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyya, on Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha, ɓe haɗi, an bay'il inabi, yeeyugol inabuuje ɗen, hatta yasuda, haa ɗe ɓawla. Anndi kañum kadi ko si ɓawli woni ɓenndi. Wa an bay'il habbi, e yeeyugol gabbe ɗen, hatta yashtadda, haa ɗe tiiɗa. Ta sa fucciti, na ɓiraɗan yaltata, ko nenndiɗo yaltata. Rawahul khamsatu illa Nasa'i, wa sahhahu Ibnu Hibban wal Hakim. Wa an Jabir, ƴettama e Jabir ibn Abdillahi radiyallahu ta'ala anhuma, qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, law bi'ta min akhika, sinno a yeeyi immorde, sa soodi immorde musiɗɗo ma on, samaran, dimɗe, fa asabatuhu, heɓi ɗum non ja'ihatun, perdi, fala yahillu laka, dagantaako ma, an ta'khudha minhu, nde yaata ƴettita e junngo makko, shay'an, hay huunde. Bi maana soodi ñaamete junngo goɗɗo, dimɗe junngo goɗɗo, ɗum non perdiriima. Misal, a soodi goro junngo makko, ɗi sumiriima, ma tamaate ñoliriima, ma pasalleeje ɗen ñoliriima, naɓiren ka furuwiiji. Dagantaako ma nde yaata ƴettita mbuuɗi huunde e junngo makko. Bima ta'khudhu mala akhika. Ko no ƴettitirta jawdi musiɗɗo ma ɗon toode bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga. Ka o yeeyi ma pompiteerje ɗen hiɗe moƴƴi, ko junngo ma ɗe ñoli. Ko no yeeyirta wi'a on wurtay ma, ma o remboursete goɗɗum. Naa ko haani non. Rawahu Muslim, wa fi riwayatin lahu, anna nabiyya, wonde Nelaaɗo Allah on, amara, ɓe yamiri, bi wad'il hawaa'iji, wo wattugol ko perdi kon. Ko Nelaaɗo hino yamiri ɗum nokku goo, bi maana remboursugol ko perdi kon, ay jam'u jaa'iha. Ay amara, ɓe yamiri, al baa'i'a, yeeyuɗo on, alla ya'khudha, wota o jaɓu, minal mushtari, immorde e sooduɗo on, samanu thimaari, dimɗe, e coggu dimɗe, allati ɗen, ahlakathal aafatu, ɗe perdi bonni. Ko perdi ni accident, ɓe yamiri yeeyuɗo on, wota o jaɓu immorde e sooduɗo on coggu ɗum ɗon huunde e aduna. Hein? E ɓe waɗa filliɗo hadisi on. Rawa Muslim, ko Imam Muslim ko filli hadisi on. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, anin nabi, ko ƴette Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, man ibta'a, kala sooduɗo nakhlan tamaro ba'da an tu'abbara, ɓaawo ɗe ɓendi, ɗe ƴoƴi, fa thamaratuha, haray coggu majje on, lil baa'i'i, woodani yeeyɗo, alladi on baa'aha yeeyɗo, illa an yashtarita, si wonaa sartina al mubta'u sooduɗo on, sartina ton condition hungo. So sartini ton condition hungo, haray ko dartoy, si wonaa ɗum, tawi tun deke tun dimɗe ɗen lanni ɓenndude moƴƴi, fii ɗum boniroyi o yato,